dilli fof ko dilino ɗum ɓuri ɗum doole sen jii ko waɗa lundi e nder tribunal wondi kamin jaɓata ɗum ko waɗi noon min jaɓata darnde amen darnde am woni darnde kala goɗɗo militant Pastef hannde ko waɗi noon to président Makki Sal kamɓe ɓe gowti kala dariɗo no wino ficcito e président Makki Sal o wiya ɗum wawa wonde noon o waɗi éliminé kadi wat noon o waɗi éliminé Khalifa Sall noon kadi toon o yiɗi yaade reftude pour wiya Ousmane Sonko wonta candidat min jaɓantama ɗum hannde min jagantama ɗum janggo min jogorade jaɓde ɗum ila yawmi dini so tawi ko gasoji yo heew min kulani diini hannde min kulani janggo so tawi ko mayde ñande gurdam maydam ala so tawi ko ɗum min tagira min ganda ko ɗum min tagira mamin jaɓe ɗum Allah yo andu jeunesse Sénégal ala ko jarini ala ko fotini hannde par ce que an a laamima laaɓi ɗiɗi gasi wat organisé élection libre et transparent e minen min jejjitande 2016 caggal referendum 2016 ko wino o wattata konngol gasi yo jaɓ ɗum o anda ko ɗum Allah hokkunomo o laamade leydi ndi gasi e konko e hoore mum konko wino o wattata 3e mandat te bone o fof ko bone 3e mandat de yo wattu goɗɗo yo wat éliminé président Ousmane Sonko kamin jaɓata hannde kamin jaɓata janggo emin jogorani jaɓɓe ɗum noon min de min ngalani min ɓettani par ce que sa yi kamɓe noɓe mbatta gila nder ha joni amin parini ɗum noon amin pari noɓe mbaɗatno ɗe felle mabɓe amin gandi ɗe feere bonɗe ɗe min gonde amen gila 2016 amin gandi ala kamin fawaka e leydi ndi ala kamin mbaɗaka e ndiɗo leydi min ngala tampere ala hay goto parti politique mo tampirino min tampiri ni ala goto leader politique mo tampirino Ousmane Sonko tampiri ni min tampi yo Sénégal fof kala ko yowon mbimami yo andu président Makki Sall tampini Pastef tampini président Ousmane Sonko tampini kadi leydi ndi e jogori bonnude leydi ndi par ce que min jaɓata hannde yaltundemo e ndeɗo élection garow par ce que hannde min ɓuri andude minen somin gandi politique koye président Ousmane Sonko somin jeehi ha min jiiɗi wadde politique kadi koye président Ousmane Sonko yo andu o toñanimo hannde o toñanimo janggo te kadi ko neɗɗo jaam yeynuɗo jaam gila nden ha joni kamɓe toñata kadi ɓe tuuma yumɓe ɓe toña yumɓe ko tumde tan e toñde ɓe gonde dow président Ousmane Sonko gila 2016 ala kamin nanani noon joni nak min mbi alt min gari garage de min tampiɗe sa tawi aɗa rewe nder ha ari e nder paral o huccitoto e ma te tomin goni ɗo min jiɗa président Makki Sall wonna leydi ndi te ko o dari koye boniɗe ɗi noon par ce que so noddi dialogue o jaggi plus de 300 militants amen les leaders mbayno Bassirou Diomaye Faye o mannangi ɗum e nder kaso Falilou Keita woni programme nemmeeku tour pour yilade nder gure yimɓe président andinde leydi ndi ande miijoji yimɓe ɓe kala koɓe jiiɗi o waɗane so jooɗi quoi de plus légitime comme ko président Makki Sall o waɗi ɗum laaɓi tati o meeɗa haɗede hay soko goto plan d' action ne heewi noon wona goto mamin wat marche pacifique rewɓe ɓe on nani koɓe mbi mamin mbaɗ par ce qu'il faut min hollida leydi ndi so tawi ko ɓe mbi komin wona yimɓe jaam ko kamɓe wondi ɓe ngala jaam par ce que min meeɗa toon ndeɓe mamin mbaɗ marche pacifique mamin daroyo gris palais min kalde yimɓe leydi ɓe nana joni nak soɓe jiiɗi jaam yaɓe nan discours jeunesse o yaɓe nan ko rewɓe ɓe kaalata kala foɗatnoɗo haalde min keɗima te min jaaɓi guila M2 résolution M2 ɗe waɗaka appliqué par ce que ɓe ñaaguima en mars 2021 ɓe noddi parti ji politique ɓe mbi yamin goppu min fawi fof e leydi par ce que président ɗo wiyete halif général des mourides Cheikh Mourtala Mbacké on jiyaɗo Allah on ñaaguino min goppi kala ko ñaaguinoɓe min goppi guila M2 ɗe min ƴettide résolution ji noon ala hen goto mo Makki Sall waɗi ɗum ɗo respecté kono min mi anda hol président Makki Sall waɗi respecté par ce que kamin kalduno o waɗani kamin kalduno e ceerno o waɗaka ha joni ɓe garti kadi ɓe gaddi goɗɗo dossier
pour konko tan yo falo par ce que président Ousmane Sonko minen ƴettimo minen fayuma yeese amen par ce que kamin jiɗe e leydi ndi amin jiɗi leydi ndi ɓamto par ce que amin nganndi tampere ɗe yimɓe tampe te wona seeɗa ni sen jeehi to e gureeji amen dow hay gooto haalanta yimɓe ko woni ɗon ko sa yehi nder ferlo hay yimɓe ngala ndiyam yimɓe safraaki yimɓe ñaamaaki saka ne haara jooni noon yimɓe tampi in loriima yoyu kala kaalowo yo haal gila e jam gila e jooni